في روضة أنت المزار بها. Cheikh Ahmad Tidiane Diop. زرناك في روضة أنت المزار بها، من زارها زاركم خير زيارات. وقد غاس في الأنوار إلى المسبح وجاب بحور نصرة متدانية، وكان نبيا بالنبوة عالما وآدم بين الماء والدين. يا رسول الله، وأنت الذي خصصت كل محبة، ولم يكن ذاك الوقت غير مباديا. له الحمد والإيجاد جل جلاله، والإمداد من فضل المنير نواهيا. ولولاه سيدنا محمد، ولولاه، ولولاه لم تدر الخليفة قدره، به فتح الله الكنوز البواديا. وإذا كنت في الأرحام طابت ولم تزل تلوح بك الأملاك ترقى المراقيا. يا رسول الله، يا رسول الله، سيدنا محمد. Nde o wi Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Hokkam duwaaw." Rasulu deƴƴi. Duwaaki. Yehi kadi haa woni, haa woni, haa ɓooyi. O wi Rasul, "Hokkam duwaaw." Rasul kadi wiyaano yoori, wiyaano saaɗi. Haa woni laabi tati. Waajo ummi yehi laawol muɗum. Seydina Abubakri wi mo, "Ajaban. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, min de min njiyii ma hannde ko min keewaani yiide e maaɗa. Aan ka rahmatan lil alamina. Oɗo jiyaaɗo Allah ari e ma. Ina ñaago ma duwaaw. Laabi tati a duwanaaki mo. Holko woni sababu?" O wi, "Oɗo ñaagoton duwaaw. Nde laarumomi tawmi oɗo, maayde makko heddi ko balɗe 3. Wadde oɗo duwana ɗum, way kono bonnu duwaaw muɗum." O wi o heddora ko balɗe 3 e maayde. Ko ɗum waɗi mi duwanaaki mo. Abubakri kañum deƴƴi. Yehi noon haa woni fodde lewru, lebbi 2, lebbi 3. Abubakri ina yiilo e nder Madina. Ina yiilo, ina yiilo, haa hawre waajo, no yaha. Tafsir aɗa heɗi. Omo yiilo, omo yiilo. Mo Nelaaɗo wiino heddora ko balɗe 3 maayde. Caggal lebbi 3, Abubakri ne yiilo e kawri. Abubakri wi, "Ajaba. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam on, wa ma yantiqu anil, in huwa illa." O wi Nelaaɗo haaltinta. Nelaaɗo kala ko haali, Allah haali ɗum. Nelaaɗo wi oɗo heddora ko balɗe 3 maayde. Caggal haala ka jooni lebbi 3, waaji no wuuri. Ka haala kam ɗum, il faut mi rutto e Rasul. O yetti, o salmini haa gasi, o wi Rasul, aan de, jiyaaɗo Allah garɗo ɗo hikka, ina ñaago ma duwaaw. Naamni ma mbiɗa oɗo heddora maayde ko balɗe 3. Hannde noon nde ƴaami nokku nanngam, min e waajo min kawri. Mo jogii naamnal, holko waɗi? Te aan a haaltinta ko. Nelaaɗo wi mo, "Aha kay, nde laarmi oɗo, tawno heddora ko balɗe 3. Kono caggal nde ummii ɗo, omo faati galle makko. O nani hoddiiɓe ɗiɗo no to, ina luuldi." O wi wadde haali ko noon, yo yaa o jokkoya toon enɗam, o waɗa feere ɓeen mbaawondira. O yehi toon, Allah waɗi o haali toon, ɓeen mbaawondiri, o hooti galle makko. Allah waɗi noon prolongation duuɓi 30. Caggal nde woni nde, Allah wi mo balɗe 3 ɗe, mi sowani mo ɗum duuɓi 30. Holko paamaten e haala ka? Paamaten e haala ka no ko njokken enɗam. Kala ɗo njiiɗen yimɓe mbaawondira, no taƴondiri, mbaɗen feere njokken. Pulaar wi kala jokkuɗo enɗam, mi jokka balɗe mum. Te Allah wi noon kala jokkuɗo enɗam, enɗam ummi koye innde Allah wiyetee Rahmaanu nde. Ko ɗoon enɗam itta. O wi enɗam nde, Kala jokkuɗo mi jokka balle mum. Waɗi enen noon hannde, enen wonɓe ɗo ɓe, ɓe ngannduɗaa hay huunde addaani ɗumen ɗo. So wonaa ina jogii iman billahi, ina ari jokkude enɗam. Ɗum ɗo ko jokkere enɗam. Eɗen mbaawnoo mawninde Rasul sallallahu alaihi wasallam e nder cuuɗi meɗen, ina jaɓee. Eɗen mbaawnoo waɗde e kala sifa mawninde. Kono noon, ɓe ngummii Hammadi Hunaare, tacci maaje alaa fof ko njiyaani. Ɓe ngummii Wuro Soogi, ɓe ngummii Mbahe, ɓe ngummii Hayre Mbaar, ɓe ngummii Kahayɗi, ɓe ngummii Baabaaɓe, ɓe ngummii Abdallah Jeeri, ɓe ngummii partout. Ndakaaru, Seydi Ousmane Touré. E denndaangal banndiraaɓe, hay huunde addaani so wonaa jokkere enɗam. Waɗde noon, ngannden enen fof en mbaɗanaama prolongation. Enen fof en mbaɗanaama prolongation. So tawii kay ngarɗen ko jokkude enɗam. Allah wii noon, "Ana inda zanni abdi." Kala jeyaaɗo jikku am mi tawa ɗum ɗoon. Ɗum noon, banndiraaɓe, min ko oɗo message njoginoomi e mawluudu o. Oɗo message ngaddanmi en, ngaddanmi hooram, ngaddanmi goɗɗo. Kala gooto e meɗen, kala ɗo yii enɗam ina yeeɓa, yo waɗ feere moƴƴina. Kala ɗo yii enɗam ina taƴi, yo jokku. Waasa ɓoornaade paɗe mum ina taƴoya enɗam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Serif Fuwa noon yiɗnoo ko waynaade. Ɗum noon, Ceerno Ibrahim, seeɗa tan. O wii ko koɗo ɗo, o ɗo woni ceerno mum sukaaɓe o, wonande ɓe nganndaa. Ko koɗo kono wonaa koɗo. O wonaa koɗo to bannge jotondiral. Kono ko koɗo to bannge garal. O yiɗi haalde geɗe ɗiɗi. O yii ɗum ɗo e Mawludun Nabi. Oɗo. Heen geɗal. Heen geɗal. Mi woowaani yiide ɗum. O woowaani yiide ɗum. Walla mi wayrii yiide ɗum. Walla o wayrii yiide ɗum. Gila duuɓi keewɗi. Gila duuɓi keewɗi. Ɓennuɗi. Ɓennuɗi. Hol ɗum? Hol ɗum? Oɗo Madhun Nabi manteteeɗo. Oɗo Madhun Nabi mo manteten. Sukaaɓe almuɓe ɓe njimmi haalde. Sukaaɓe ɓeeɗo njiɗi ɗum naane. To taabal ngal njiɗmi haalde. To taabal to o yiɗi haalde. Yimooɓe ɓe. Yimooɓe ɓe. Woni mi woowaani yiide. Woni o woowaani yiide. Walla mi wayrii yiide. Walla o wayrii yiide. Ko ɗiɗo baaruuji. Ko ɗiɗo baaruuji. Ɗi puɗɗaaɗi waɗeede. Puɗɗaaɗi waɗeede. Tawiide. To tawiide. Ko nii tan waano. Ko nii tan waano. Hami tawri ni. Haa o tawri ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Koko jokki tan. Koko jokki tan. So tawi noon koko fuɗɗi. So tawi koko fuɗɗi. Ni, tawi koko fuɗɗi. So tawi koko fuɗɗi. Wonaa nii waano. Wonaa nii waano. Tinnoɗen. Tinnoɗen. Jokken e ni. Jokken e ni. Sabu ɗi baaruuji. Sabu ɗi baaruuji. Ko baaruuji ganni. Ko baaruuji ganne. Baaruuji hanki. Baaruuji hanke. Hanki. Hanki. Iɗi celli. Aɗi celli. Iɗi nehi. Aɗi nehi. Iɗi moƴƴi. Aɗi moƴƴi. Iɗi mbeli. Aɗi mbeli. Iɗi mbeltina. Aɗi mbeltina. Ndeeña ɓernde. Iɗe ndeeña ɓernde. Kokka needi. Ina kokka needi. Ɗum koto yimooɓe. Ɗum koto yimooɓe. Ɗum koto yimooɓe. Wa amma jonnde nde. Wa amma jonnde nde. Won ko njiimi ɗo. Won ko yii ɗo. Alhamdulillahi rabbil. Alhamdulillahi rabbil alamin. Eɗen jogii Cheikh. Eɗen jogii Cheikh Mourabbi. Kono. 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 Wonaa kala ko yii de. Wonaa kala ko yii de. O haala. O haala. Kono enen. Kono enen. Ɓe ngannduɗaa. Ɓe ngannduɗaa. Ko heɗiiɓe mo. Heɗiiɓe mo. Kettii mo. Kettii mo. Ene njiɗi wallondirde e makko. Ene njiɗi wallondirde e makko. Won ko njiyeten. Won ko njiyeten. Ene waɗɗe e meɗen. Ina waɗɗe e meɗen. Enen ɓe. Enen ɓe. Kaalen ɗum. Kaalen ɗum. Kadi eɗen njogii njoorto. Kadi eɗen njogii njoorto. Sen kaalii tan. Sen kaalii tan. Nafat. Nafat. Nde wonnoo. Nde wonnoo. Kaalaten ko e yamiroore. Kaalaten ko e yamiroore. Imtisalul amri. Imtisalul amri. La yadurru. La yadurru. Ɗoftaade yamiroore. Ɗoftaade yamiroore. Waɗde yamiroore. Waɗde yamiroore. Lorata. Lorata. Lorlata. Lorlata. Alaa feewnat. Alaa feewnat. Moƴƴinat. Moƴƴinat. Yuɓɓinat. Yuɓɓinat. Artirat. Artirat. Ko sarinoo. Ko sarinoo. Rentina ɗum. Rentina ɗum. Watta e ko jooɗii deeƴi ko. Watta e ko jooɗii deeƴi ko. Yamiroore tan dañi ɗum. Yamiroore tan dañi ɗum. Yamiroore ne heewi doole. Yamiroore ne heewi doole. Ko njiɗmi wiyde ɗo. Ko yiɗi wiyde ɗo. Goɗɗum ɗum. Goɗɗum ɗum. Horɓe Allah ɓe. Horɓe Allah ɓe. Allah jaaraama, ɓe jaaraama. Kamɓe Allah jaaraama, ɓe jaaraama. Kono won ko njiimi eɓe mbaɗa. Won ko yii aɓe mbaɗa. Tinnoɗen mbatten e ɗum hakkille. Tinnoɗen mbatten e ɗum hakkille. Mbaylen. Mbaylen. No ɓe mbaɗirta ni yo ɓe mbaylu. No ɓe mbaɗirta ni yo ɓe mbaylu. Ummaade. Ummaade. Haa ga. Haa ga. Yaha haa to. Yaha haa to. Ina juura. Ina juura. Juurgal no moƴƴi. Juurgal no moƴƴi. Kono kamɓe taccude yaade haa to. Kono kamɓe taccude yaade haa to. So tawii de en ndañi. So tawii en ndañi. Woto ɓe mbaɗir noon. Woto ɓe mbaɗir noon. Ay ɗe taabe. O wi ay ɗe taabe. Walla to hedde hakkunde to. Walla hedde hakkunde to. Kala jiɗɗo waɗde. Kala jiɗɗo waɗde. Yo yaɓɓu koyɗe mum tan faya toon. Yo yaɓɓu koyɗe mum faya toon. Walla totta keediiɗo mum. Walla totta keediiɗo mum. On totta keediiɗo mum. Walla totta keediiɗo mum. Haa yettoyo toon. Haa yettoyo. So renndi haa renndi. So renndi haa renndi. Worɓe ɓe ngannduɗaa ene ngoowi naatde toon ɓe. Worɓe ɓe ngannduɗaa ene ngoowi naatde toon. Gollondirooɓe e maɓɓe ɓe. Gollondirooɓe e maɓɓe. Kono noon taw ko nunɗuɓe de. Taw ko nunɗuɓe de. Gooto e maɓɓe totte. Gooto e maɓɓe totte. Nawa to taabal to. Nawa to taabal to. Tawa wonaa eɓe tacca. Tawa wonaa eɓe tacca. Eɓe njaha haa to. Eɓe njaha haa to. Ɗo to banngam. To bannge makko. Eno njiirumi. Eno yiiri. Ko uure. Ko uure. Cafren ɗum gila e law. Cafren ɗum gila e law. Ceerno haalta ɗum. Ceerno haalta ɗum. Kono eɗen nganndi welaani mo de. Kono en nganndi welaani mo de. Alaa, alaa, welaani mo. Alaa, welaani mo. Kala ko ngannduɗaa welaani Allah. Kala ko ngannduɗaa welaani Allah. Welaani Nelaaɗo Allah. Welaani Nelaaɗo Allah. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Welaani mo. Welaani mo. Kono en jogii. Ene jogii. Ko ngannduɗaa ɗum ɗo. Ɗum ɗo. Ko ngannduɗaa ɗum ɗo. Ko ngannduɗaa ɗum ɗo. Ko kanko heerori ɗum. Kanko heerori ɗum. Kono en jogii ko ngannduɗaa ɗum ɗo. Ene ngannduɗaa ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko bibje makko ɗe jeyi. Ɗum ɗo ko bibje makko ɗe jeyi. Hol bibje Ceerno? Ene bibje Ceerno. Hol ko woni bibje Ceerno? Hol ko woni bibje Ceerno? Hol bibje Ceerno? Hol bibje Ceerno? Enen ɓe. Enen ɓe. Poti haalde ɗum. Poti haalde ɗum. Kadi sen kaali ɗum. Sen kaali ɗum. Nafat. Nafat. Sabu ko enen mbaɗata. Sabu ko enen mbaɗata. Sen njolaama ittude tan. Sen njolaama ittude. En ngittat. En ngittat. Njokken baar o. Njokken baar o. Njokken needi ndi. Njokken needi ndi. Tinnoɗen enen rewɓe ɓe. Tinnoɗen enen rewɓe ɓe. Woto taccen haa to. Woto taccen haa to. Eɗen totte hadiya o. Eɗen totte hadiya o. Ay hay sa moggini. O hay sa moggini. Cornuɗaa les. Cornuɗaa les. Taw koye niɓɓere. Taw koye niɓɓere. Woni keɓɓiiɗo les. Woni keɓɓiiɗo les. Taw kadi koye niɓɓere. Taw koye niɓɓere. Reɓi, reɓi koye niɓɓere. Reɓi, reɓi koye niɓɓere. A yettoyi taabal to. A yettoyi taabal to. Aan e dariiɗo. Aan e dariiɗo. Tacci njehi haa to. Tacci njehi haa to. Tawde tan yettiima. Taw tan yettiima. Yettoriima sabu Allah. Yettoriima sabu Allah. Sikke alaa ko ko yetti. Sikke alaa ko ko yetti. Kono ay cuuɗiiɗo o. Cuuɗiiɗo o. On ɓuri baraaji. On ɓuri baraaji. On ɓuri moƴƴere. On ɓuri moƴƴere. Teeŋti kadi tawde ka korɗo Allah. Haa heewi kadi ka korɗo Allah. Njiɗmi wiyde tan. O yiɗi wiyde tan. Ko njiɗmi wiyde ko mi haali mi gayni. O yiɗi wiyde ko haali o gayni. Mbatten e ɗum hakkille. Mbatten e ɗum hakkille. Oto taccen haa to. Oto taccen haa to. Tottu heen hadiya. Tottu heen hadiya. Tottondiren tan. Tottondiren. Mbaɗen jowre. Mbaɗen jowre. Wooda gummiiɗo ga. Wooda gummiiɗo ga. E worɓe he. Worɓe he. Taw ko nunɗuɗo. Taw ko nunɗuɗo. Koolaaɗo. Koolaaɗo. Nunɗuɗo. Nunɗuɗo. Yaha toon ƴetta. Yaha toon ƴetta. Tottoya taabal. Tottoya taabal toon. Allahumma salli ala rasul. Sallallahu alayhi wa sallam. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, weleede Allah yo won e ceerno men Cheikhana Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu. Mo naatirten ñalawma janngo aljanna illiyyiina kodden e Nelaaɗo Allah, taw ko e barke ceerno o Cheikhu Tidiane radiyallahu taala anhu. Wadde en calmini Cheikhu Tidiane. En mbi salatun ala sirril wujudi Muhammadi ma abraqa littijani nurul maraqimi. Wa uhdi salaman yamla'ul arda wassama ila hadrati Tijani bahril mawahibi. Radiyallahu an Cheikh Tidiane Asani. Eɗen ciftoro ɗo konngol Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Meeɗiino ñalawma gooto Nelaaɗo Allah dari ene hucciti e baamole Madina. Nelaaɗo Allah woni wayde sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Abou Bakr tawi ɗon Nelaaɗo Allah, o wi Nelaaɗo Allah ko ngoyata. Nelaaɗo Allah wi mo zakartu ahbabi. Mi siftiri yiɓɓam ɓe. Nelaaɗo Allah wi mi siftiri yiɓɓam. O wi ya Rasulallah, anahnu ahbabuka, minen min ngona yiɓɓe ma? Fa qala la wa antum ashabi. Onon on ngona yiɓɓe, onon kon wondi ɓe mbiyata. Fa qala ya Rasulallah, wa ma ahbabuka? Fa qala allazina ya'tuna min ba'di wa lam yarawni yuhibbuni hubban sadida. O wi ko ariyooɓe caggal am njiyaani mi ene njiɗi mi ko ɓeen ciftuɓe ngonmi e wayde. Wadde ɗum ɗo ene tentina gilɗi men e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Sa yiɗi Nelaaɗo Allah tan ko Nelaaɗo Allah yiɗ ma. Sa huccite Nelaaɗo Allah tan ko Nelaaɗo Allah huccite ma. So Nelaaɗo Allah yiɗaama, so Nelaaɗo Allah huccitaani ma, a waawaa huccitde Nelaaɗo Allah. Ɗum woni aarifiina ene mbiya, ayyuhal muridu anna, fa inna iradaka minna. Falaw aradna jaalna kullu ma fika yurida. E ma ɗurniɗo Nelaaɗo Allah, wona an ɗurni Nelaaɗo Allah. Ko Allah woni mo muyanani o moƴƴere. So Allah muyanani o moƴƴere noon, a wawa huccide Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Wadde alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wadde holko woni ɓural jamma jibineede Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam? Kaalen qissa gooto ene jolno e saha Haruna Rasid, ko neɗɗo gandaaɗo wona. Haruna Rasid, gorko gooto ene wonno e zamanu makko. Gorko o anndiraaka moƴƴere, o anndira tan ko bonande. Kala bonande gorko o ene waɗa, o anndiraaka so wona bonande. Eɗen nganndi enen noon, kala min njiiraani moƴƴere, en njortontaako mo moƴƴere. Kala neɗɗo baɗoowo ko boni, en njortontaako mo moƴƴere. Ene ngannda noon yurmeende Allah ene mawni, yurmeende Allah ne yaaji maana ceerno. Faami ɗo no moƴƴi. Allah waɗi gorko o sanki. Yimɓe ɓe fof ne mbiya bone rewi o. O kay no wayi no waano jaasde ni, no waano bonde ni. Allah anndi ko jogori haaldude Allah ma haalde. Ko dow sankende Haatifu Rabbani ewni. Ene wiya, "Ya ahlal bashirati, ihdiru janaza waliyallah." E heemoni yimɓe joman giite en. Ngare nooto ɗe goski waliyu Allah. Kal arif to wonno nani, haala ka ari tawtara janaysa makko. Yimɓe ɓe kaawa oɗo no wayi jaasde ni, holko waɗi ɓeɗo jeyaaɓe Allah fof ene ngara en tawtore goski makko. Allah waɗi o wirna o pari, jamma ari o yiya e koyɗol homo naati aljanna. Jiiɗo mo wi, "An ko nanuma aljanna no mbaɗa jaasde ni?" O wi, "Min no mbami jaasde ni, no mbami hewde bonande ni. Ɗum fof e waade noon, jamma Nelaaɗo Allah so ari, mi loototo, mi ɓorno wuttam, mi ara mi yante sarwoɓe. Min fof e jaasde, jamma Nelaaɗo Allah so ari, mi ñaantoto, mi ɓorno wuttam, mi ara mi yante sarwoɓe. Ɗum de keɓirmi ngal ɗo geɗal." Haramun annaru qalban muhibbahu ya Rasulallah. Haramun annaru qalban muhibbahu. Rasulun ma asa qaddu rabbahu. Muallilun li ahwalil qiyamati hubbahu. Haramun annaru qalban muhibbahu. Rasulun ma asa qaddu rabbahu. O wi ko haramun alayhi nnaru qalban muhibbahu. O wi ene harmi en naatde jeynge ɓernde yimɓe Nelaaɗo Allah naata jeynge. Radiallahu anki. O wi ɓernde Nelaaɗo, yinde Nelaaɗo Allah naata jeynge. Gooto e sahaabaaɓe o meeɗaani juulande Allah hay darnde wootere. O sanki o naati aljanna. Wadde en nganndi wonaa golle naatnata aljanna, ko yidde Nelaaɗo Allah. Njiɗen Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Hay sen njiɗi Nelaaɗo Allah tan en keɓi Allah. Ko Nelaaɗo woni aynu rahmati rabbaniya wona. Kanko woni zaati njurum Allah. Wadde sa yiɗi heɓde aljanna tan ndewata koto Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Aljanna waɗira ko galle yiɗɓe Nelaaɗo Allah. Jeynge waɗira ko kaso añɓe Nelaaɗo Allah. Sa yiɗi Nelaaɗo Allah tan, tan a dañi aljanna. Wadde ɗum ɗo ko dalil ene tindina eɗen njiɗi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Wadde njiɗɗen ko haalde jamma jibineede Nelaaɗo Allah, la budda wooda ko kaalɗen e jamma jibineede Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah jeyaa ko nokku ene wiyee Hijaz, no mbiyata Afrique ni, ko toon Nelaaɗo Allah jeyaa. Hijaz noon ene mofti leyɗeele tati, Makka ko heen jeyaa, Yaman ko heen jeyaa, Najdatu ko heen jeyaa. Wuro wiyeteengo Makka ngo ko ɗoon Nelaaɗo Allah jeyaa sallallahu alayhi wa sallam. Wuro wiyeteengo Makka ngo ko ɗoon Nelaaɗo Allah jeyaa. E nder Makka, leegal ene wiyee Shiibi Abi Ɗaalib, ɗo woni leegal Nelaaɗo Allah en sallallahu alayhi wa sallam. Jooni noon en kaali leydi ndi, en kaali galle o, jooni kaalen baabiraaɗo o. Baamun Nelaaɗo Allah wiyetee ko Abdillah. Yummun Nelaaɗo Allah wiyetee ko Aminata. Baamun Nelaaɗo Allah wiyetee ko Abdillah. Yummun Nelaaɗo Allah wiyetee ko Aminata. O baabiraaɗo moƴƴo jibini Nelaaɗo Allah. O yummiraaɗo moƴƴo jibini Nelaaɗo Allah. Lam tazal fi dama'iril kawni tukhtaru lakal ummahatu wal aba. Sallallahu alayhi wa sallam. Lam tazal fi dama'iril, lam tazal fi dama'iril kawni tukhtaru lakal ummahatu wal aba'u nabi. أفاك فما تصدر إلى دويك الأدواء رسول الله. لك ذات من علوم الغيب ومنها لآدم الأسماء رسول الله. Wadde ko oɗo baabiraaɗo woni baamun Nelaaɗo Allah, ko o yummiraaɗo woni yummun Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Seeraani e nder winndere he Allah ina suɓanoo Nelaaɗo Allah baaba moƴƴo, yumma moƴƴo. Kadi aɗa anndi ko wonnoo mission baamun Nelaaɗo Allah, ko wonnoo mission yummun Nelaaɗo Allah? Ɓe ngalaa mission e aduna he so wonaa jibinde Nelaaɗo Allah, so ɓe peri ɓe maaya. Ɓe kebla tan yo ɓe ngar ɓe njibina Nelaaɗo Allah, so ɓe peri ɓe maaya. Alaa ko wonnoo e keesi baamun Nelaaɗo Allah so wonaa Nelaaɗo Allah. Ɗum waɗi o jibin Nelaaɗo Allah hono sanki. Alaa ko fotnoo wonde e nder rannga yummun Nelaaɗo Allah so wonaa Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗum waɗi o jibini Nelaaɗo Allah kono sanki maaya. Kadi ko ɓe ndenndi njibini Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jooni noon, en ndiwat kaalen muynam Nelaaɗo Allah. Nde tawnoo kala hitaande eɗen kaala jibineede Nelaaɗo Allah, wadde darsu ene foti ɓennude ɗoon. Darsu o ene foti ɓennude ɗoon, wona en kaali jibineede Nelaaɗo Allah, rewata e jibineede he ko muynam. So ɗoon ɓenni rewa heen ento, so ɗoon ɓenni rewa heen cagataagal ma. Alhaji Malick Sy alaa ko woppi wona. Waawuuji ɗiɗi o lombi ɗoon nguurndam Nelaaɗo Allah fof. To wiyatnoo, وإنه إذ أراد الله نشأتنا. وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبان من نوره نور النبي العلم. وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمدنا الذي مالنا. وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبان من نوره نور النبي العلم. Alhaji Malick Sy e nder waawuuji ɗiɗi o lombi heen nguurndam Nelaaɗo Allah. O wi, وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبان من نوره نور النبي العلم. Nde Allah yiɗi tagde tagoore nde, itti koye annoore mum tagi Nelaaɗo Allah. Ɗum waɗi sahaaba Nelaaɗo gooto ene wiyee Jaabir. Omo yewtide e Nelaaɗo Allah. O wi, Nelaaɗo Allah, holko Allah adii tagde? Nelaaɗo Allah wi, fada mi ara. Nelaaɗo Allah naati suudu, yalti. Waɗi ni Jaabir, o wi, Jaabir, أول ما خلق الله نور نبيك. Ara wonde ko Allah ena taga ko annoore Nelaaɗo ma o, sallallahu alaihi wasallam. Wadde nden, Allah tagi ko Nelaaɗo Allah, kala mo wonaa Nelaaɗo Allah taga koye Nelaaɗo Allah, sallallahu alaihi wasallam. O rewni heen kanko Alhaji Malick Sy, haa o yetti maayirde deftere to, o wi, وابن الحمامة رش القبر. وابن الحمامة رش القبر. Seydina Bilal, Nelaaɗo Allah sangini, kanko waɗi e qabri he ndiyam. Wadde alaa ko Alhaji Malick Sy woppi. Wadde وعبد المطلب, wona? لك معجزات أعجزت كل الورى نبي. لك معجزات أعجزت كل الورى. لك معجزات أعجزت كل الورى. لك معجزات أعجزت كل الورى النبي. يرضى الله عنك. Hannde jam o ɓuuɓata ɗon hankadi. Halimatu Saadi muyni, Halimatu Saadi muyni Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Aɗa anndi yummen Halimat ko basɗo kono ko muñɗo jettoowo Allah. Ene weeɓi. Heewno ko ñaama haa kaara jetta Allah. Kono a dañaani ko ngottiɗa jetta Allah, heewaani wonde. Yummen Halimata ko basɗo kono ko debbo muñɗo jettoowo Allah. O seeraani homo yetta Allah. Haa ñalawma gooto omo ɗaani tan, gorko gooto ari e makko. Itti ndiyam, rokki mo, yarni mo. Gorko o wi ne yaha, o wi, "Alaa, ar gay, hol aan gorko?" O wi, "Min woni alhamdulillahi rabbil alamin." Ɗum waɗi ko ɗi jettan Allah. Ay. Alhamdulillahi, mbeɗa yetta joomam, mbeɗa Mbeɗa jaara annabi ɓurnaɗo winde. Alhamdulillahi, mbeɗa yetta joomam. Mbeɗa jaara annabi o ɓurɗo winde. Wallahi, alhamdulillahi, mbeɗa yetta joomam. Mbeɗa jaara annabi o ɓurɗo winde. Alhamdulillahi, mbeɗa yetta joomam. Mbeɗa jaara annabi o ɓurɗo winde. Ɗum waɗi Alimatu Saadi ko debbo jettoowo Allah. En mbi gorko o wini yaka, o wiya ala arga ene mbiyataɗa. O wi mi woni alhamdulillahi rabbil alamin. O wi njimmi haalandema ko Halimatu. Won suka ene jogori jibineede Makka. Kala muyninɗo on suka malaama. Sallallahu alayhi wa sallam. Kala dañɗo on suka serte basal. Woni nelaaɗo Allah. Hay sinno koye koyɗol njiiɗa nelaaɗo Allah serte basal. Ey! Yo Allah hokken yiide nelaaɗo Allah. So tawi ko goonga kay a yii nelaaɗo Allah. So tawi ko goonga kay a yii nelaaɗo Allah, a serte basal. Yo Allah hollu en nelaaɗo Allah. Amin. Gorko o yehi. Waɗi balle, ɓe njalti kamɓe rewɓe wuro ngo ko aada maɓɓe aarabeeɓe. Ɓe njalti, ɓe njehi e saraaji wuro he, haɓe ƴeewoya rewɓe muyninanteeɓe. Nde tawnoo aarabeeɓe so njibiniino muynintaama. Aarabeeɓe ko yontaaɓe wona. Rewata muyninde. Nani de, njiida. Ɓe njalti haɓe ƴeewoya sukaaɓe muyninanteeɓe. Ɓe nani Khatifu Rabbani wiiɓe, ɓiɗɗo poɗɗo jibineede Makka o jibinaama. Pela woodini kala muyninɗo on. Ɓe ngarti, ɓe kabri joom galleeji maɓɓe. Ɓe mbi, "Bisimilla, njehe, baasi alaa." Mono fof waɗɗi mbabba muɗum, ɓe njehi. Halimatu waɗɗi bamngel muɗum. Nde tawnoo neɗɗo kala no waynoo jawdi mum waya, o haarani jawdi makko, waawa haarde. Boy Abdallahi, boy baayu Nabi, yaay Aminata, boy yaayu Nabi. Halimatu Faadiyana fal Nabi. Koko jirim lawon ya Rasulallah. Koko jirim lawon ya Rasulallah. Koko jirim lawon ya Rasulallah. Boy Abdallahi, boy baayu Nabi, yaay Aminata, boy yaayu Nabi. Halimatu Saadiya muynini Nabi, koko jirim lawon ya Rasulallah. Koko jirim lawon ya Rasulallah. Koko jirim lawon ya Rasulallah. Jarama. Jooni noon Allah waɗi ɓe njalti. Aɗa anndi en mbi mbabba ba ko mbabba foojba. Mbabba ba waawaa dogde no feewi. Heddiiɓe fof njehi, keñiima, njettiima Makka. Ɓe keñii, ɓe njettii Makka, haɓe mbaɗira par galle, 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 haɓe ndaara sukaaɓe muyninanteeɓe. Ɓe ngari e galle Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe tawi ɗon yummum Nelaaɗo Allah e maamum Nelaaɗo Allah. Ɓe mbi, "Minen de min ƴeewata ko cukalel muyninteengel hamin njoɓe." Ɓe mbima, "Aha, cukalel de nan ɗo kono njoɓdi alaa heen. Kala mo ne nannga yo nanngira Allah. O ko alyetim, baamun wuuraani." Waɗi kala kaɗa nannga, nanngira Allah. Kala kaɗa waɗa, waɗir sabi Allah. Ay, sa waɗiri sabi Allah, nde mbatta nde hay gooto tinaani. So Allah yoɓii aduna o fof tina. Ay, baamun Cheikh Tidiane, radiyallahu taala anhu. Ko gorko dewannooɗo Allah. رئيس أهل الهدى. رئيس أهل الهدى والبر فرقهم. شيخ المشايخ في الإسلام والدين. كل شيوخ قول الحق منفردا من حضرة الغيب إن رب أهلاه. Gorko mbaɗe mi juuɗe mon Mawlana Cheikh Tidiane Sharif. قطب الزمان الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين يصور. Baamun Cheikh Tidiane ko gorko dewannooɗo Allah. Haa waɗi ñalawma gooto kanko baamun Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu. To rewata Allah woni e halawa makko nder suudu. Ruuhaani ari e makko, wiimo, "Ko njiɗɗa min mbaɗan ma?" Ruuhaani ari e baamun Cheikh Tidiane wi, "Haal ko njiɗɗa min mbaɗan ma?" O wi ɓe, "Alaa, khallu bayni wa bayna Allah, ngoppitee mi Allah. Ngoppitee mi Allah. Min ko Allah jiiltoomi." O dañaani Cheikh Tidiane? Jettude. Radiyallahu taala. Wadde o dañi Cheikh Tidiane maana. Jooni noon, Yummum Nelaaɗo Allah wi cukalel nan ɗo jibinaa kono njoɓdi alaa heen. Kala mo na nannga yo nanngir sabi Allah. Ɓe mbiyi alaa, minen min ƴeewata ko njoɓdi, so alaa njoɓdi kay alnaa min intérêt min njaha laabi amen. Ɓe njalti ɓe njehi laabi mum maana ceerno. Ɓe njalti ɓe njehi laabi maɓɓe, ɓe njirli wuro ngo, woodi heen heɓɓe, woodi ɓe keɓaani. Jooni noon ɓe ala ɓe mbi ɓe keɓaani ɓe, ɓe njalti haa ɓe koota. Ɗo ɓe njaltata wuro ngo, ɓe potte Halimata ene naata wuro ngo. Tawno bangel poongel jogii wona. Kanko toujours so yimɓe ɓe ene njalta ko ndeen o yettoto kanko. Halimatu Saadi yettiima. Omo yaka, omo naamndo galle. Kadi ko baasɗo, so neɗɗo ƴettata ɓiyum, rokka ɗum baasɗo, yo muñnan ɗum. Ma alaa ko ñaami, waawa muñninde ɓiye wona. So arii noon, yimɓe ɓe mbiya ndokkataa mo sabu alaa ko ñaami. Nelaaɗo Allah nento ene ela, kanko mo ela. Allah waɗi o naati galle Nelaaɗo Allah en. En kabri mo habaaru Nelaaɗo Allah, o wi o nanngiri Allah. E raɓɓe kina. Kabri mo habaaru Nelaaɗo Allah, o wi o nanngiri Allah. Yummum Nelaaɗo Allah itti rokki mo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. O suuti Nelaaɗo Allah, o fayi ɗum e dow bamngel makko he. Tan mbabba softi. Mbabba softi, mbabba watti dogde. Ena doga, ena doga, ena doga. Homo seltiro waaji ɓe gooto, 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 gooto. Waaji ɓe mbiya kam, "Ceerno, ma haza, ɗum ko woni? Bamngel Halimatu no waano fojji ni, ko woni?" Mbabba wi ko haɗata mbabba yaawa. So waɗɗi ni ɓurɗo moƴƴude winndere nde. Ɓe mbi, "Ii, mbabba ne haala." O wi, "Aha, mbabba ne haala kay, so wi ko haalni." E raɓɓe kinaare ɓe njetti tan, ɓe tawi beyɗi ngalaa ɗoon, beyɗi ko gooroyi, beyɗi ko poƴƴi ngalaa kosam. O yetti, o joƴƴini Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, hiiri beyɗi njofti. Kala mbeewa naatba, hade mum yettaade, huddu mum ara ɓuusoo Nelaaɗo Allah fuɗɗoo naatde. Beyɗi ngarti ene keewi deb, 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 deb kosam. On ñande Halimata ɓiri haa heewi, ñaami heen, ñammini hoddi mum. Ñande Nelaaɗo Allah naati galle makko, o seerte baasa. Yo Allah rokku en Nelaaɗo Allah naata galle mum sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wadde en kalno ɗo darso wona, haa muuri inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah.